musidɓe tedduɓe amtuɓe heɗade walla yebde ayaw Piindi TV on calminama on juurama ɗo mbawno de jokri baba adama kala caggal nde jettiɗen jeeno jurum dero jurmotoɗo jafotoɗo o juuɗen e nelaɗo makko mouhamadou rasulullah alayhi salam en jetti sabbuji ɗi kala sababu wodede nde ko jiknaɓeɓe en ñaganimaɓe Allah yo toon ɓuranɓe gawi mabɓe heddiɓe yo duuso ɓooy en calmini sabbuji ɗi goɗɗi ɗi ko sababu arde ɗo eɗen kumnade hakkude men e yeeɓiyanko meɗen caggal nde jettuɗen technicien ji ɗi hono Ibrahima Thiombane e ceerno Abouba kamɓe kala nde wonno kala so ko feewi hen wiɗi fof ko koto mabɓe kadi woni eyyi hande noon eɗen ɗeesi yewede seeɗa nde wonno musidɗo men hono Elimane Gaydou o dañani arde saabu haajuji aduna omo selli mataw ko saabu haajuji aduna tan en jetti kadi dendagal yeeɓoɓeɓe e gaddi hen commentaire uji mumen ha tengti noon e musidɗo men goto no wiye Hasan Diallo wonnon ko ñaagui en ɗum tagui eɗen jiiɗi kala saaha kala nde yimɓe jii hen ko fewnti ɗumen walla ko fewnitaka ɗumen yo kaal kala kadi ko yimɓe jiiɗi yo en gartu hen yo kaal efɗen artude hen hande so Allah jaaɓi kaleten ko jotodiral buuɗi e fiftinaji mbiɗen hande kaleten ko jotodiral buuɗi e fiftinaji wadde jotodiral buuɗi e fiftinaji ɗum koye e ñaagude musidɗo men no wiye Hassane Diallo wiyen gartu hen sen teskima Pulaar limata kalis koye buuɗi kono so tawi ko faraysi kutorten enen ko franc woni fiftinaji eɗen gandi ko ɗum addani en hande jewteten koko faati e ƴewde hol jotodiral gongal hakkude fiftinaji e buuɗi mbaɗen gagga mbiɗe gagga men hande ko Binta yoɓama e jeygu mum Binta yoɓama e jeygu mum biyeji jeegom biye kala winda e hen ko biye hen kala winda hen ko so tawi ko faraysi ko 1000 francs kono tawi ko Pulaar ko ujunere may gartoy hen namdal gadna goo holno foti Binta jogui e fiftinaji holno foti Binta jogui e fiftinaji ɗum ko namdal gandal ɗiɗi tawde ko
fiftinaji joyi fof ngoni mbuuɗu ina mandiri e ndani holno foti Binta jogii e buuɗi holno foti Binta jogii e buuɗi joni noon pipten gaggawo mbaɗen ɗo piptugol namdal men gadnal wadde mbiɗen Binta jogii e fiftinaji ko Binta jogii e fiftinaji ko ujunere 15 ɓeyda hen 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 ujunere 15 sen ƴeewi ujunere ujunaji ɗiɗi ujunaji tati ujunaji nayyi ujunaji joyi ujunaji jeegom wadde ujunaji jeegom 15 kono wadde kala nde ina wawi wonde kadi ndani ujunaji ujunere 15 so sowama laabi jeegom wonta ko ujunaji jeegom 15 ɗo ina addana en wonde wiide wonde kala nde lime poɗɗe ɓeydodira ha keewi ɗum ina wona cowgol taw ko raɓiɗina wadde ko hiisorde raɓiɗinade wadde ɓeydugol ko hiisorde cowgol e ko raɓiɗina so tawi lime ɗe ko poɗɗe tawi lime ɗe ko poɗɗe ko ɓeydodirteɗe eɗen mbawi wadde ɗum hiisorde raɓɓinde mbaɗen limore nde cowen ɗum laabi ko ɓeydodirako laabi ɓeydodirako ɗum woni wadde mbiɗen Binta jogii e fiftinaji ko ujunaji jeegom 15 nam jaabol men ɗimmol ɗo ko jaabol goo jaabol ɗiɗi Binta jogii e buuɗi ko tawde en mbino dow mbuuɗu kala ko fiftinaji joyi ɓayde mbuuɗu ko fiftinaji joyi wadde alay sago seɗen jiiɗi andude holno foti Binta jogii e buuɗi alay sago lennen nde ɗo hiisorde o dañño ko ujunaje jeegom 15 sen pecci ɗum laabi joyi ko nden dañeten ko Binta jogii e buuɗi alay sago nde ɗo hiisorde ko nde lelinde alay sago hiisorde nde daro ngaren ɗo mbaɗen ujunaji jeegom peccen ɗum laabi joyi holko tagi laabi joyi sabu mbiɗen ko fiftinaji joyi fof woni mbuuɗu wadde ƴeewen holno foti buuɗi ngone ujunaje jeegom 15 so tawi en ngari e ndiɗo mbaadi poɗɗen wiide ko e nder ujunaje jeegom 15 holno foti joyi ngoni hen joni ƴetteten ko par gotel ƴetten jeegom o mbiyen e nder jeegom holno foti joyi ngoni hen eɗen gandi ko joyol gotol woni hen
joyi ɗi sa sowi ɗum e non goto joyi goto woni hen gowo sa sowi ɗum e joyi dañata ko joyi wadde joyi ɗi itta ɗum e ɗiɗi joom ƴeewa ko heddortoɗa joyi sa usti hen jeegom sa usti hen joyi heddoto ko gotel tellina oɗo ndiga e nder sappo holno foti joyi joyiji goni hen eɗen gandi e nder sappo joyi joyiji ɗiɗi nani hen ɗiɗi sa sowi ɗum e joyi ko sappo dañata wadde itta ɗum e oɗo sappo sappo sa itti hen sappo ko ndiga dañata tellinen oɗo ndiga e nder ndiga holno foti joyi joyiji goni hen eɗen gandi hay ndiga hay joyi goto ala e ndiga wadde bindinɗo ndiga ndiga sa sowi ɗum e joyi ko ndiga dañata ndiga sa usti e mum ndiga ko ndiga dañata tellinen kadi oɗo ndiga e nder ndiga holno foti joyi joyi goni hen eɗen gandi hay joyi goto ala e ndiga wadde joyi no ndiga sa sowi ɗum e joyi ko ndiga dañata mbaɗa ɗo oɗo ndiga sa usti ndiga sa itti ndiga heddoto ko ndiga wadde Binta jogui e buuɗi ko ujunere e temedde ɗiɗi mbuuɗu e on saha sa yiiɗi janngude ɗum wonande men ɓe poorani badde jangde ko aɗa wawi lowde ɗum e hatumere nde ɗo sawa nde ɗo hatumere ɗo ko gowuji ɗo ko capanɗe ɗo ko temedde ɗo ko ujunnaje sa yiɗi lowde ɗum en mbino fuddote ko junngo ñaama wadde oɗo ndiga gowuji mbaɗenmo ɗo oɗo ndiga ko capanɗe mbaɗenmo ɗo oɗo ndiga ko temedde mbaɗenmo oɗo ɗiɗi ko temedde mbaɗenmo ɗo oɗo goo ko ujunnaji mbaɗenmo ɗo wadde ko ujunere temedde ɗiɗi mbuuɗ ɗum woni Binta jogui e buuɗi ko ujunere e temedde ɗiɗi mbuuɗ ina wayno windande men hannde to banggue hiisa to banggue jokkodiral hakkude men hakkude buuɗi e fiftinaji ko ɗo haaɗi siftinde tan wonde ko fiftinaji joyi goni mbuuɗu sa dañi buuɗi aɗa yiiɗi wattude ɗum e fiftinaji ɓayde sa dañino fiftinaji aɗa yiiɗi wattude ɗum e buuɗi a feccanno sa dañi buuɗi saɗa yiiɗi wattude ɗum e fiftinaji a sowa ɗum laabi joyi ɗum fof so tawi en gartu hen janggo e jaam ma en gandu ittude fiftinaji wattu ɗum e buuɗi a feccat ittude buuɗi wattu ɗum e fiftinaji a sowat ɗum noon en jetti Allah kadi en jetti heɗiyankoɓeɓe e yeeɓiyankoɓeɓe kadi ndeɓe ɓe gaddata wasiyaji mabɓe eko mbatten ɗo ko jiɗɗen tan ko ha sukaɓeɓe mbatta ha sukaɓeɓe gowta saabu hen sahaji aɗa tottote limore kalis mbiyeɗa ya haal ɗum e PULAAR donka andi holno wiyete PULAAR mbiyeɗa 15500 e ko nandi hen donka andude holno wiyete PULAAR sa yiɗi andude PULAAR noon a fecca ɗum tan e joyi ko dañata ko no tan kalira ɗum noon ganda ko so ujunnaji dañƴa ganda ko ujunnaji ɗe kalata ndewna hen capanɗe ɗe ndewna hen temedde ɗe e ko nandi hen donc ko ɗum wonno windande men hannde Allah jarama on jarama en calmini dendagal yeeɓiyanke gonɗodiri caggal leydi en calmini kadi haralleɓeɓe kono kadi ko noon calminten hono musidɗo men Elimane Gaydo mo dañani tawtorede hade windande men Allah jarama on jarama ha saha goɗɗo on jarama